Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira. Mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar inchallah. Allah lamiɗo hoddiri hande bo mi warti be vidéo kesol dow ko larani tindinoje application ji meɗen je téléphone Android. Tindinore application je Facebook on hande holi mo ƴamiyam o yiɗi o effaça photo mako ha Facebook, amma o anda no watta o effaça photo majum. To kanjum o wi useni mi waɗani vidéo majum mi holla mo. To on mi wi accu mi waɗa vidéo majum mi holla ummatore pat anduɗo ma andino, mo anda bo ɓesditoro be majum heɓa ekkitone gata ɓe effacira photo ha Facebook. To ngam majum bandiraɓe hidde ko en nasta nder vidéo majum. Lata ko maɗa keso hande on a fuɗɗi larugo vidéo je men ha YouTube. Useni hedi jungo a ñamona yan haɗa waɗi abonné a hosa ɓiɗa dow ton a abona. Ɓawata abonné useni habdu ɓiɗan vidéo ɗo like. A ɓiɗan vidéo majum like useni habdu bo ta somu partagean himɓe maɗa irada Facebook, TikTok, Instagram, Twitter be WhatsApp be Facebook man pat a partageana himɓe maɗa ɓe ndara vidéo majum heɓa kamɓe ɓe nafitoro be vidéo ɗo je engadi majum inchallah. To nane mo andino vidéo man bo alhamdulillah kanjum ɓuri margo haaje anden koɗume jum dedei no Allah muri. To nanon bo to a anda bo hande a laari a ekkitake a andi ɗum inchallah. Ngam majum en nasta nder vidéo majum bana ni na ɓe ɗuɗɗingo surutu en gira vidéo majum. Bana wigo ni ɗo a nasti aɗo nder Facebook maɗa ha yiɗi a effaça photo gotel nder photoji maɗa je a publie ngal Facebook fottanayma. A publie a miccitake a yiɗi a effaça. To nda laaru ha dow ha to ha alama profil alama photo maɗo nda ha ɗo tami a laari. To machallah se a nasta ha ton bana ni. To a nasti amuña waɗa recherche ha woɗugo réseau maɗa waddante bani ɗo page amin photo en on abona ton Abdul Kadiri. Yawwa en laara photo gotel en nder photo ji je fottanay en nda haɗɗo ɗo en laara nda photo on haɗɗo en mari haaje en effaça photo ngol ɗo nda ngol ɗo en mari haaje en effaça ngol en giragol ha compte majum malla bo en ndaara feere enen kay en koddirani ngol ɗo majum en giɗi en effaça ngol. A iya dow magol ɗo waɗa recherche banni ha woɗugo réseau maɗa. Réseau ɗo banga ɗo dérange seɗɗa. To photo an maɓɓitanima banni, amma sai to an publie photo an kam fa. To photo an maɓɓitanima banni a yanda toɓɓe tati ha dow ha to nda ɗum ɗo hamiɗo sappo ɗo ko bo mi hamiɗo mema ɗo. To sai hosa a nasta ha ton bana ni. To a nasti ha ton a yanda effacé ha lesa ɗo. Ok, nda effacé ha ɗo delete a effaça. A yiɗa télécharge bo a hosa télécharge ha ɗo. To a yiɗa waɗa photo an ha profil ma bo nda wara iya haɗɗo. A yiɗa waɗa photo an hunde ha ɓawa profil ma bo a iya haɗɗo. Amma effacugo en mbi goɗɗo on o anda no en gatta ɓe effaça. So nda haɗɗo a watta effaça photo ha Facebook maɗa to ngol fottanay maɗa bana ni mi tammi a faami. To bandam ɗo on ragare vidéo meɗen ta juutu waɗango vidéo ɗo like a hosa a partageana sobiraɓe maɗa a abona ha chaine je Fasaha TV to a laati a keso a abonayno. Mi ofnima mi nanake mahiruji ruɗɗi so tawi bocca vidéo je yeeso ko bo je janngo to jam. Application connexion gratuite ton amma an tan meccimiɗo ka application man dow 1000 francs malla bo a lowanami himɓe nder groupe a hebbina himɓe 50 personnes a 100 mi hokkama application majum. Application ji ɗon jurje min ɗo hokka, amma sai to a huwani amin hidde ko min dokka. To a mari haaje lambaji am haɗɗo ɗo.